ɓe duman ɓe haɓɓa wontigi ni ɓe nodda mauɓe wontigi ɓe ɓe waɗa wonde appel video wonde ɓe filma ɓe naɓa ɓe nano woko ɓe yewtu ɗon ɓeni wokamɓe kam woko mi noddu mauɓe amɓe wominawo lan hakkunde Niger Algérie ɓaytawi mi huuli seeɗa mi naɓi vocal mi naɓani jajirawo an on fotirawo an on vocal mi yalni ɓe wonɗo hankikiɗe mum mi suuɗi mi yalti minɗo ko ɓiɗɗo jajan inuno ko mi argamin golla mi landimo ko golle hon ɗum mi woni gollude ga ni mi yatu mi landimo mini so heɓanayi langayi siko feccere pasi woni o woy on nini kanko patron makko alaɗo nini aw mi yoɓi pasi mi ari ɓayno mi yoɓi ɗin pasi mi ari nde yande mi ari mi woni balɗe ɗi ko lawol yande tati on mi hewti weti mi wali weti bimbi mi ari onni kaw yeehe lotoɗo mini aw mi yehi mi looti ɓay mi yehi mi looti yam mi gayni woni kaw ɓorni conci laɓuɗi e conci labaɗi mi ɓorni yam mi gayni mi yehi ɓe windimi ɓay ɓe windi lagam mi gayni min a samba ɗum ɗo ko fi on ɗum oni ha kaw ɗum ɗo ko programme mine aw ɓeni joni ɓe naɓan ɓawo ton ɓe yewtan mi fi programme joni mi yehi ɓawo ton ɓe yewti mi fi programme o gam ɓe gayni ɓay mi yewti fi programme o min a min mi wawata wadde ɗum ɗo ɓeni wo kamɓe kam wono gawo ko gollete 600,000 franc CFA wo yoɓata mini a min mi ala ko mi itta 600,000 franc CFA ɓeni a ɓendi wono wodi ko mi ittaɗi mini min a ala ko mi ittaɗi ɓay seke mi wawata soñjude mawɓe am ɓen flawa yiɓe flawa baɓe gandu nawni no naɓa ko naki ɓeni wo kamɓe kam woɗi heɓoto o kamɓe ka o ɓe tayɗi ɗon ko ɓe tataji woɗi heɓo mi adda ɗi mi golla golle ɗe mini a min mi wawata golde ɗum ɗo min arti ko suud jiwo goɗon miɗen wondu jiwo pullo onɗon innimi a golle ɗe golle no moƴƴi mini min mi ala min mi wawata gollude ɗe ɗo golle slamar no non mbuɗi mi ƴettayno mi golla kono mi wawata soñude mawɓe am ɓen golla ɓen oyni aw woni ɗon ɓeni wo mi yawmi naɓana mawɓe am ɓen vocal wo mi alnaɓe woni ɗon hankikiɗe ɓe ƴettimi ella ko ella 19 heures ni ɓe ƴettimi ɗon ɓe nadoyimi e cuuri ɓeni wo ko mi haal woko tawi ɓe sodino mimirowal ɗuma marok ɓeni wo ko mi haal ɗon mini a mi ala haalde ɓe haalɗon am ɓeni wo ko mi noddu mawɓe am ɓe wo min nawo lan hakkunde Niger Algérie o min nawo ko ɓe wallitolam mi heɓa paasi mi noddi ɓe noon mi haalni ɓe jajirawo an o inni a haynini kan kadi ɓiɗɗo makko no nawni min aw min e jajirawo an o onɗo mi yewti ɗon a ɗumani o transféri o transférani koto an mimiro makko onɗon mi yewti seeɗa wonɗon a min arti ko suudu mi waali ɗon mi yehi kadi bimbi mi wonto hankikiɗe min arti min jooɗi ɗon ha ɓe waɗi ɓe sodoyi ɗum ɗo ceke ɓeni o ko min ñaamu mini ɗum ɗon ko min buy wonton mi anda ittiri yimɓe wonɓe tonɓe ɓeni wo ko min ñaamu min a min mi aari min lan jooɗade ko yaasi ɗo ɓeni aw mi yari ndiyan an mi gayni mi yalti mi jooɗi ko yaasi mi naatiti mi jooɗi kadi mi jooɗiɗo ha mi yalti mi yehi mi wonoyi hellawa yontere mini mi ari mini mi arani conci andi ɓiɗɗo jajan ini a ka wono on gollata golle ɗe mini e mimi arani conci andi mi yiɗa haala ka addi conci andi mi yaha oyni aw o yehi o yaltini mbusungu mi ƴetti ko gam mi gayni mi fokkiti ɗum jiwo yalti to ini wo ko mi yelti to mini mimi ala yeltitade oyni aw ɓeni joni wo ɓe accitan mi yaha mi ƴetti mbusu ganku mi ardi noon ga nako hakkunde saare koye nder kuuruin ni ɓe woni kono ko fulɓe tu woni nder ton ayyata toon ɗumani ni ɓeɓeɗe nanga ɓiɗɗo jajan on kankan ko ɗum o waɗi woni kankan mo nangani e ni goɗɗa nda mbuɗi ko
na baton a are ko anno mi ngai mburi be nyama na lamba ko mi arai no tay mburi mi joytaki wodi first time mi joytaki ko mi arai no tay ko pasi anni e ko mi nyama ta ko ngidino ko mi nati ko ne suton tay ko mi fram badjo mi français pa mi luti ba pasi din ko mi yobi mi noddi mo be ko garin ni mi noddu mo min na yo walto langi pa seda mi noddi mo ko ni a patron ma ko ni ni alado mi ni awo bay de mi tay ara yo fa Allah wallude fayda ko mi wakilo to mi ni joni abbo yoba mi ya yonon ka de kur do le kur ka mo mi ngi be ko mi on mi don ton tar ni ko ngaji ni o ayu ko ngani ka e do ti ni na ko la di joka ninge min ko mi don ko mi andi na ko la bi joka se de on taw turingi taw ha ngi gain ta ko turi duma wi si peuno gogo mo igo joka don go a arayno dum don no gaintano arsa nati der don wodi go sipoda no laba ma dum duman taw non dum ko no go turi ni ko ledde ni be fay do be wadi dumaji ni hudo ni do don fay hudo do don hay si ndiya ngari don on tigi tore o wobe be ngarayno lozana andi adda do arayno wodi addudo mon ko wala ko kambe loza to non tudi non ko don don aro to gollu gongo ko don ar to gollu gongo hala non non fi golle ne ta ko le on gala be ne to do be ko di on golle be ne to ne ma dum bugi be ko di on golle ko no yal golle mi non non mi yal golle dem be mi wono golla be men non ko kaye jogiti ko kaye be jogiti mi non mi wata golle de dum be ni aw mi ko golle dole mi wotu beni onon ko golle dole wotu don ni ni so ngari do golli do e der enna madu beni kan e der lew en wosi golli do wosi mi woti kamen wo ha wo mbudi mangata ko duma mi anda ko kontu estay ni bena mbudi mangata ko konton ti wo sak samedi wo mbudi mangata ko konton ti gimi mini mi ngo mi wata golde dun wakilo to golangol la kirando nyan ka bena bu na no fi ko kalon ka yaw do yew to ko kalon be ni no tuma mo be ko se hal no be ko ni tari ko no ni e mo tu do mo wondi na mi nge mako wondi mo jawi ko ngi o wondi na nge ko mi nge gram be di do ben do ngai mi anda be fire fire no ngo mi nge ja jam buri yew tu de ko ti rawa wondo gambion do no me yewti don me yewti don seda nde ko me yewta ko mi misudi mi yalti der ko dumani min yar to no no ton tan eh o yi no to wo ko se men nani wara wo ko ha ta da fa wo in na be no du mo ko dun dun no mi yi to nge der yimbe buy ko be duman be habba won tigi ni be nodda ma be won tigi be wada wonde appel video wonde be filma be naba tay ni mo ma be no duman ni wonde be filma be naba wonde be naba be wada appel video be nano wo ko be yewtu do mini mi wata yewu no wara ko tele law niger won non be ni wo kambe ka wo ko mi noddu mawbe ambe wo ko mi na wo la hakune niger azel bi se ke de bay tay mi huli seda mi nodd mi nabi vocal mi nabani jaji rawango ko ti rawango vocal mi alni be bay mi alni be mi duman won do nganki ki demu mi suudi mi yalti yemma tay ay goto mi anda don ni ni de ay goto mi anda ga fayda de ko yurmin do lawo mi yalti do mi gindi do nga baytay ko jemma mi ji porno dom ko gam mi wawano andutude dom mi gindi do nga mi yeey dom e takko do mawbe ni mi wal do nge baw wala weta wali do nge baw wala apre wonno dom yontere mi yeey da wobbe ni be na baylan don ko mi golla mi yeey dom mi tay de seke mi wata gollude golle de bay ko golle dole ko mason mi yeydo mi golli don e der un jour iti bi banki ki de be mbudi no ton be yobi mi tuami mi yetti dim yobi pasi mi adiga bay ga tay na fulbe mi wonno gollu dudde dun tay no satti atta ko dun adi fayda men golli de sinano dun mi wata an ton gila non be atti ma gila yalti da ka turi ta be dum an ni onno do mai ni on ngatu o lodi ki ma kawno tan to bale ola ngatu o te faale o landaki o noddi ta Allah min kadi mi tefata fi makko jonon ko non
Il y a des gens qui ont fait des choses. Ils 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 ont fait